Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine ma, fedde heblo sukaaɓe Afrik. Takkosaana yoni to saare Kali, to saare Ñaana, to saare Suuna, to saare Alaaji. Ko on wattu yoni haa ton to Junkoore Alaaji Baatu, to Banjagara Boyande. Ko on takkusaan juula haa ton to Siraman Jalabo e to saare Geɗaaɗo. Kabaruuji men coftal ɓalli taw ko e ɗemngal Pulaar, ma en fuɗɗoro ton to dowlaaji Europe, haalen kay ko faati e Liga mbo dowle Portugal, taw ko ñalngu 22ɓiijo. Ɗen ɗon potiti koye kikiiɗe hannde ɗe fuɗɗete yuɓɓineede, ma en heɗo ton to dowle Portugal, haalen kay ko faati e potital uddunongal ñalngu 21ɓiijo ton to Liga mbo dowle Portugal, taw koye ñande dimanche yawɗo o. Ngal ɗon potital ngal addina kay caɗeele ton to leydi Portugal. Ma en yaha ton to leydi France, haalen kay ko faati Ligue 1 mbo leydi France, ñalngu 26 ɗen ɗon potite oɗo saanga to haalten ɗo. Hiɗe fuɗɗa yuɓɓina ton to leydi France, ma en jaɓɓo Amadou Ba di hoodere Pulaar, o haalna en ko faati e njeñcudi Europa League, taw koye 16e de finale, ɗen ɗon potite koye kikiiɗe hanki ɗe yuɓɓina. Ma en heɗo ton to dowlaaji Europe, heddoɗen ton to dowlaaji Europe, Amadou Ba di hoodere Pulaar, taw ko enen e makko yaadata ko faati e La Ligue Santander mbo leydi Espagne, haa ton to Bundesliga mbo leydi Allemagne. Ma en yaha ton to Serie A mbo leydi Italie, wonde ton to Premier League mbo leydi Angleterre, taw koye ñalngu 27ɓiijo. Bisimilla mon e kettuki wata ngoɗe jooni jooni yaynude. Jam ñalle mon hettiyankooɓe Aya Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine ma, fedde heblo sukaaɓe Afrik. Eɗen woni e mawnde 21 lewru colte hitaande 2020. Kabaruuji men coftal ɓalli taw koye ɗemngal Pulaar. Ene mbirɗen e gardindi kabaruuji, fuɗɗoren ko ton to leydi Portugal, haalen kay ko faati e Liga mbo dowle Portugal, ñalngu 22ɓiijo. Koye kikiiɗe hannde tigi fuɗɗoto saanga wattuuji 21 fawɗi hojomaaji 30, ko hakkunde Deportivo Aves kañum tigi jaɓɓoto Vitória Guimarães, taw noon ko kamɓe tigi uddata ñalngu 22ɓiijo ton to Ligue mbo dowle Portugal. Haa noon ton to leydi Portugal heddoɗen, haalen kay potital uddunongal ñalngu 21ɓiijo ton to Liga mbo dowle Portugal. Ɗum noon wonnoo kay ko ñande dimanche yawtuɗo, ngal ɗon potital noon ngal addino caɗeele caggal kay nde ngal heɓi herƴo herƴo e ngal ɗon potital, caggal kay nde ɓe heɓi herƴo herƴo e nder maggal. Caggal kay ɓeɗo wiyetee Vitória Guimarães kañum tigi udduno ñalngu 21ɓiijo, taw noon ɓe jaɓɓino ko FC Porto mbo Moussa Marega, ngal ɗon potital noon. Caggal kay hingal fetta nde ngal yehi noon 1-1 haa hojomaaji 70, ko ɗon tigi oɗo wiyeteeɗo Moussa Marega heɓi kay nannude heen loggol mum, woni kay loggi 2-1. Ko ɗon tigi noon ɓeɗo wiyeteeɓe équipe mbo Vitória Guimarães kañum tigi fuɗɗi addude on ɗon oljolje. Caggal kay nde ɓe woni ƴettaade oɗo Moussa Marega, taw ko international malien, taw noon ko fetto toon to FC Porto. Siftinorɗo noon oɗo wiyeteeɗo Moussa Marega fetti toon to Vitória Guimarães mbo leydi Portugal. Caggal kay nde o immi toon, o ari kay toon to FC Porto to leydi Portugal. Caggal noon nde ɓe fuɗɗi ƴettaade, ko ɗon tigi o yehi o yana e maɓɓe. Nde ɗon nde yehi haa fettiyankooɓe ɓe dowle Porto nangi o. Ko nden tigi kanko noon o geddi ngal ɗon potital. Caggal kay o saamaani e ɓe o yinno saamde e dow mum ɓe. Ko ɗon tigi o geddi ngal ɗon potital, taw ngal gasaani, hingal yaare hojomaaji 71. Ko ɗon tigi o yalti on ɗon terrain haa laaɓi. Caggal kay haalooɓe haali, kono kanko o jaɓaani artude fettude ngal ɗon potital. Haa hannde noon toon to dowlaaji Europe heddoɗen, haalen kay ko faati Ligue 1 mbo leydi France, taw ko ñalngu 26 ɗen ɗon potite e kikiiɗe hannde kay ma ɗe fuɗɗe yuɓɓineede, walla wiyen kay oɗo saanga kay ɗe fuɗɗaama yuɓɓineede toon to leydi France. Taw noon ko hakkunde Nice kañum tigi jaɓi Brest, ngal ɗon potital noon hingal yaare kay hojomaaji 26, taw koye daawal gadanal. Kono noon ko ɓe ɗeyeteeɓe Nice kañum tigi heɓi taw nannude heen baliyel gootel wondude ndiga. So yaha wattuuji 20 fayi hojomaaji 45 man ñalngu 26 jokku toon to Ligue 1 mbo leydi France, hakkunde Metz mbo Habibou Diallo kañum tigi jaɓɓoto Olympique mbo Lyon. Haa noon toon to Ligue 1 mbo leydi France heddoɗen e kikiiɗe janngo ma ɗen ɗon potite jokku toon to leydi France, saanga wattuuji 17 fawɗi hojomaaji 30 ko Olympique mbo Marseille kañum tigi jaɓɓoto FC Nantes. So yi noon haa wattuuji 20 yoni toon to dowlaaji France walla toon to dowlaaji Europe ma ɗen ɗon potite jokku hakkunde Angers mbo Moussa Konaté kañum tigi jaɓɓoto Montpellier mbo Souleymane Camara, walla kay wiyen Angers mbo Sada Thioub kañum tigi jaɓɓoto ɓeɗo wiyete Montpellier mbo Souleymane Camara. So yi noon haa wattu ma kay Dijon jaɓɓo AS Monaco mbo Diao Baldé Keita. Lille ko wattu tan jaɓɓoto Toulouse, Strasbourg kañum tigi jaɓɓoto Amiens mbo Moussa Konaté. Ɗen ɗon poti noon ɗe watta kay ko saanga wattuuji 20 ɗi fawaani hay hojom toon to leydi France. So en immiima toon to leydi France, ene mbirɗen gardindi kabaruuji men coftal ɓalli taw koye ɗemngal Pulaar. Faaɗen ko toon to leydi Espagne, jaɓɓoɗen Amadou Ba di hoodere Pulaar, o haalna en ko faati e njeñcudi Europa League taw koye 16e de finale e wondude toon to La Ligue Santander mbo leydi Espagne. Caggal kay ñalngu 25ɓiijo koye kikiiɗe hannde ɗen ɗon potite fuɗɗe yuɓɓineede toon to Bundesliga mbo leydi Allemagne ko ñalngu 23ɓiijo. Ceerno Amadou Ba, jam ñalli. Yawur, jam ñalle ma Seydi Diallo, jam ñalle mon hettiyankooɓe Weltaare ɓiɓɓe fulɓe. Ceerno Oumar, no mbiɗa ni, jokkino 16e finale ta ko UEFA Europa League jemma hanki o. Ɗum noon ko toon to duunde Europe kala, hakkunde Olympique de Piraeus kamen tigi njaɓɓino Arsenal mo Londres, kono noon ko Arsenal fooliɓe 1-0, Ceerno Oumar Diallo. Haa jooni noon hakkunde oɗo kippu biyeteeɗo Bayer Leverkusen kamen njaɓɓino Oporto mo leydi Portugal, kono noon ko Bayer Leverkusen fooliɓe loggi 2 wondude e 1 toon to Allemagne. Alkmaar jaɓɓinooma Lens, kono noon ko Arsenal e ko hakkunde maɓɓe ko 1-1. Ceerno Oumar Diallo, Wolfsburg mo dowle Allemagne jaɓɓinooma Malmo, kono noon ko Wolfsburg fooli ɓe loggi 2 wondude e 1. Haa jooni noon AS Roma mo dowle Italie kamen njaɓɓino Genk, kono noon ko Roma fooli ɓe 1 e ndiga. Rangers kamen njaɓɓino Sporting de Praga, ko Rangers fooli ɓe ɓoggi 3 wondude e 2. Apoel Nicosie kamen njaɓɓino Basilea mo dowle Suisse, kono noon ko Apoel foola baluuji 3 e ndiga toon to galle mum. Ceerno Oumar Diallo, Wolverhampton mo duunde Angleterre kamen njaɓɓino Espanyol mo Barcelona, kono noon ko Wolver fooli ɓe baluuji 4 wondude e ndiga. Siftinde noon Ceerno Oumar Diallo, ɗiɗo ekipaaji ɗi Espanyol oɗo sahaa kam ɗi keɓaani fartaŋŋe toon to UEFA, si wonaa o kewi équipe biyeteeɗo Getafe. Caggal kam nde Valencia ne foolano loggi 4 toon to Ligue des Champions, kikiiɗe hanki ko Espanyol tigi heɓti ngin ɗo wano on polgu toon to duunde Angleterre. Ceerno Oumar Diallo, si en ngimmiima toon to Europa League, ma en mbaɗ taaɓal njehen toon to La Liga ñalngu 25jo. Ma udit kikiiɗe ano hakkunde Real Betis Balompié kamen njaɓɓoto Palma de Mallorca toon to dingiral Benito Villamarín. Ɗum noon ko saanga waktuuji 9 heure mo Espagne. Celta de Vigo ñalawma janngo o waktu 1 kamen njaɓɓoto Leganés. Si on waktu yawti noon waktuuji 4 ma Football Club Barcelona mo Lionel Messi jaɓɓo Eibar toon to dingiral Camp Nou. Si on waktu tan, si on waktu yawti waktuuji 6 e feccere ma oɗo kippu biyeteeɗo Real Sociedad jaɓɓo Valencia toon to dingiral mo Anoeta. Ceerno Oumar Diallo, siftinde noon o kippu biyeteeɗo Valencia ko loggi 4 mbo artiri toon to Ligue des Champions. Ɗum noon ndentinen ɓe ñalawma janngo toon to Anoeta. Uddata potite ñalawma janngo ɗe haa laaɓa noon ko hakkunde Levante kamen njaɓɓoto Real Madrid toon to duunde, toon to dingiral Ciutat Valencia. En paami kay ko toon to ardiiɓe championnat mo leydi Espagne kamen tigi ngoni koɗo Levante ñalawma janngo. Ceerno Oumar Diallo, haa jooni si en ngimmiima toon to La Liga, ma en mbaɗ taaɓal njehen Bundesliga ñalngu 23ɓiijo ma udit kikiiɗe hano. Saanga waktuuji 8 e feccere ko hakkunde Bayern Munich kamen njaɓɓoto Paderborn toon to dingiral mo Allianz Arena. Ñalawma janngo o, hoore bir ma potite njokku hakkunde Borussia Mönchengladbach. Waktuuji 3 e feccere ɓe njaɓɓoto Hoffenheim toon to dingiral Mönchengladbach. Ko on waktu tan Freiburg jaɓɓoto Fortuna mo Düsseldorf. Haa jooni noon ko on waktu tan o kippu biyeteeɗo Hertha de Berlin kamen njaɓɓoto FC Cologne. Werder Bremen ko on waktu jaɓɓoto Borussia Dortmund. Uddata potite ñalawma janngo ɗe ko hakkunde Schalke 04 kamen njaɓɓoto RB Leipzig toon to dingiral mo Schalke. En paami noon ko waktuuji 6 e feccere. Siftinde noon o kippu biyeteeɗo RB Leipzig kamen poolno kippu biyeteeɗo Tottenham mo Harry Kane, Tottenham mo Mourinho toon to Ligue des Champions européenne. Giɗo Pulaar, ko ɗum woni ko tonngunoon en kabaruuji coftal ɓalli e ɗemngal Pulaar. Ko musidɗo mon Amadou Ba mo Weltaare Ɓiɓɓe Fulɓe. Amadou Ba mbo Weltaare Ɓiɓɓe Fulɓe heen toon to Serie A mbo leydi Italie. Haalen kay ko faati e ñalngu 25ɓiijo koye kikiiɗe hannde saanga waktuuji 20 fawɗi hojomaaji 45. Ko ɓeyɗi Brescia kañum tigi jaɓɓoton Napoli mbo Kalidou Koulibaly. Kikiiɗe janngo noon ma ɗen ɗon potite jokku toon to Serie A mbo leydi Italie. Taw koye ñalngu 25ɓiijo e kikiiɗe janngo ma ɗen ɗon potite jokku. E kikiiɗe janngo noon ɗen ɗon potite toon to Serie A mbo leydi Italie ko hakkunde kay ɓeyɗi Bologna kañum tigi jaɓɓoto Udinese saanga waktuuji 15 ɗi fawana e hojom, so yehi haa waktuuji 18 ɗi fawana e hojom. Ko Spal kañum tigi jaɓɓoto Juventus mbo Cristiano Ronaldo. Yehen toon to Premier League mbo leydi Angleterre, haalen kay ko faati e ñalngu 26ɓiijo koye kikiiɗe janngo tigi uddata saanga waktuuji 13 fawɗi hojomaaji 30. Chelsea kañum tigi jaɓɓoto Tottenham, so yehi haa waktuuji 16 yoni ma ɗen ɗon potite jokku toon to leydi Angleterre. Hakkunde kay ɓeyɗi Crystal Palace kañum tigi jaɓɓoto Newcastle United, ko on waktu tan Burnley jaɓɓoto ɓeyɗi Bournemouth, on waktu tan Southampton jaɓɓoto Aston Villa. E kikiiɗe janngo noon ma ɗen ɗon potite jokkoy toon to leydi Angleterre, kono noon ma en artoy ɗen ɗon potite kabaruuji meɗen e kikiiɗe janngo toon to leydi Angleterre. Musidɓe tedduɓe hettiyankooɓe Weltaare Ɓiɓɓe Fulɓe, anndu diine ma, fedde heblo sukaaɓe Afrik, ko ɗum tigi woni ko mi renndo noon kabaruuji men coftal ɓalli taw koye ɗemngal Pulaar, njeñcudi Europa League ko faati e 16e de finale, ko Amadou Ba di hoodere Pulaar e wondu toon to La Ligue Santander mbo leydi Espagne, taw ko ñalngu 25ɓiijo ko Amadou Ba di hoodere Pulaar. Toon to Bundesliga mbo leydi Allemagne ko ñalngu 23ɓiijo. En hettiima Amadou Ba di hoodere Pulaar. Ɗo e yeeso haalirde ko musidɗo mon, giɗo mon Diallo Oumar Dembel Diallo, kettotiima laaki jam, yo jam gayna hiirane.